Don wala nakilan nani eyo ko to samba dum don ko hala mi go wata la jodi ndo woni o nyama woni o nyawata mi go ngitana la dépense dum do marsata awa afala mala windande sattudi de aw min ko no wala windande sattudi sai do wawi do ngitanta la dépense fi ono mo nyamata mi nyamay wiyama en battondirta min mi wawata ittude dépense haray hay joni min mi bani solution no ono jonne la tun dépense ni simi defi ina ba haka dam bugal mom mi hala mi latta mi jodi nay do simi yahi on sa na kala mala nay ko nyama kono min mi wata wonde mi nyama masata ko to samba masata dey awa andita non andita na hoorema hay si ɗum ɗon waɗi aray ko ɗo en ƴuttude faltade fi dawnare nde moƴƴa ɓay ni koko mi wolanma ɗo ko nandi kono ɗo simi wowlanama ha hena nilan ko non woni ɗum ɗon aray hay ɗum ɗon koyen accu voilà aray ka an andi gonno kerdoyta dey ɗum ɗon on koni mi waɗoyta haray eyo to samba ɗum ɗo marsata ɗum ɗo la ɗum ɗum tumi ɓuuri andude marsata mi on ditiyo awa andi onon allahu akbar hiyay andi onon hani no wodi ɓe hoolaki fi nde nawnare mille ɗum ɗo no mi woni nanirde fi mum ni mi jogitortoɗa ko ɗum saba kala dey eyo si wiyama ko nawnare ko nawnare ɓayle ɗum kadi mi nani wonde waray min non e falaka yawde taw e femde ɗo eyo Kama ko fopi be foto haylango subaka ngai weta le ngai altino ala yarno ka sare do ga Allah akbar no tanti so jama goni na ngana manki wala wala so jawri do ga tu muida tina ba ve do ko ga kambe be yegidi nawnare e cellal ko Allah jogi fewno ka fewnde en do ko ay fottuda e goreje ma hande fewndo ka fewndi den do ko hakkunde ni Allah in on salmondirta on battondirta sakko nani salmondirgo na ko se abadondire goddo so salmondiro an ala yude ko kama on e gerde ro ko wona 3 metre wona hakkunde mon be ne wadde no ko ka wango ko bude ayo sahi fewno ka fewnde do hay ngeruji ka wowa julede fop fermama sabu angal gondinal himbe be non ko pennetto hakkunde Allah tanti sa e jama hulbinike wona antu do matu kambe be wawi de fi nawnare no ari juletaake fi nawnare no ari juma yaataake ko be woni himbe be gondina sona dum kara ko ari hebuma ko Allah addi ko Allah kadi ittata kono ngandi du wotuma jawdon ka sare do wagu be hewti on heewi on ka ko wakkunde ngi Allah on dogay ha hewton ka mon dossier bon ka ju na do ben do be gani fetude fen be wiya do nayi goto e me yalto e der ndu suddo
ibe joyti ledde en gol 3 meter kambe non ci weti bibe be yalti be naati woy min ibe haylo dum e sarde waka feeti be faamondirtaaki nawnare no andi enen kan hebi ko wawlota ko billahi e wownata en fankata wondu gole siga be nder ndu suudu ko dum fof ko angal gondinanno Ina nyota ya dogaka. Ouais. Ana non Cerno. Na? Acci mi lando mata. Finde nawnare ko haalanda lan fi. Sabu nde nawnare no wona wolirede do ni Cerno. Naam. Aro yey do ha robben doga modiɓɓe mumɓe. Wallahi. Ma ɗum kadi worɓe ɓen doga ɓe nguli mumɓe. Sabu no joni jokkere en ɗan acci taƴi joni taƴi ka inna ɗo wata juulo juma juulirde koye ngal o tigi nani ɗum ɗo ila mi mandi hoore an koye ngal mi nani oyo juulirde ferme fi juulgol Fewɗo den nabo na ya wat. Pera na ya wat. Sadakaji na ya wat. Hanki kona kiri. Woɓɓe no wadde ɗon peera. Ko soori on ari dampi wureje ɗen fof fusi. Labe ɗo ɓeya no yehi juulugol. Ko nder ton soori ɓe naatno foccude ɓe nder ton ɓeya no yehi no rewgol Allah. dari ɗum ɗo Aduna on hulɓinike. ɗum gani huɓɓinade Hulɓinike vraiment. aha Cerno joni noon ko honɗum e pehe ɓe ƴetti e fiye nde nawnare Ah bon telemma ɗon. Joni ɓe toroto fop yo installe kit je. Hay ka samran ɗo lan do installe ɗo kitwal. joni noon mi naniɗa wola ɗo joni fi kitta ko honɗum woni ɗum ɗon Telemma ka kit ɗon ko siyonje kan ndiyam laaɓuɗan e chlore waɗete har no waɗana pompi ɗum hara on tigi ara e uddita ɗon sooɗo kañumma e sabunde jama. Telemma noon ka maxi jiɗa ko wawoɓe ɓen wattade ɓe gandi ɗin fiisi on tigi yalta e jinda kala kadi kala ka on tigi yaari arti wawa e soɗade ɗon si hewta ka mum kala kadi arowo kama hara wawa e soɗade ɗon ko ɗum won telemma ka kit ɗon e ka maxi hiɓe tori jama on fop mo kala yo sooɗoro ndiyam laaɓuɗan e sabunde jama ma chlore huurodirgol ngol kadi ɓe toŋaɓe hirsu e hay sa huurodiray kadi e yimɓe koye espace wa 2 métre hakkude mum suuñodiral ngal kadi ɓe toŋaɗi ɗum ɗon jama haray ko ɗum ɗon laamu ko ƴettiti peenini mi faami ɗum gangogo ko docteur ɓe ɓen ɓornoto ko nga e koye koye ɓe waɗata ga bavet on voilà mi faami awa hikka bo wone docteur ɗum ɗo gayni huɓɓinade nani wonɗinike moƴƴat wallahi ok jon ma jawre nga may ɗo Anani? Nalato. Alhamdulillah. Acha yake dai nani? Ho, nini ko karana warasi ya. Fewde take. Nalato. Madamo. I moton kono non. Ni kummete rundo a respecte rundo on jodde. Joni ay jodda gongol acce nani? Ɗum ditake, ɗum ditake. Par ce que mi finani wo joni ay hakkude ma ay hakkude ma e ɓenguma haray mo kala e wone sabu feere pellet ta fewti Aɗa nge bongo mongo.
no I'm de Modi Musa. Modi Musa. Remember the night? Ina fala nauni de. Tadi. Joni sibi amani naunare de ora. Donc koyo puttindire iya. Hey, Yo. andi min goɗɗo no mappini lanɗo sogolorno iko yi ari ka am ɗo Andi gondo. min noon meteno mi alanimo yo respect Fala boy fekude. Hakku. Ila fala jiporde ley go. awa haala respect a meteɗo nani Sallaje. Hakke de.